Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande noon eɗen janga karfeje 5 ɗum woni windande men nayeɓire nde timminen alkule meɗen. Hay hande eɗen janga mimarak, so wayni ko nunarak, so wayni ko mawɗo, so wayni ko wow, so wayni ko yanara. Hande ko 5 tan keɓɗen: mimarak, nunarak, mawɗo, wow, yanara. Windande men nayeɓire en keɓi ɗo mimarak, en keɓi ɗo nunarak, en keɓi ɗo mawɗo, en keɓi ɗo yendo wow, en keɓi ɗo yanara. Kala ko wayni ko mimarak, kala ko wayni ko nunarak, ɗo ko mima mbiya rak, ɗo ko nuna mbiya rak, ɗo ko mawɗo, ɗo ko wow, ɗo ko yanara. Mimarak, nunarak, mawɗo, wow, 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 yanara. Windande men timmi. Ene wayni alkulɗe gasi ɗo ɗe kaaɗi. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbajitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeewa camorɗoma, ɗokkoɗa sara makko o walluma jita lawol. aɗa ñaani ballawo ma, ƴettu vidéo ma kuccita hen, mbasa heñade, mbasa hippude ha mbawa. Wara nodda en e 00221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya whatsapp o ngara caggitoɗa. A saggani noon, alhamdulillahi rabbil alamina, ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, yaya li kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno golle men timmi hande. Heddi noon gare o alluwal gotal tongue haala, won hankadi on paami ko ɓenni ko so ɗiggiten, hankadi ala ko windete ko mbawa jangude inchallah. On jarama, wassalam.